teddungal debbo. Debbo ko yumma leñol, teddungal fof yo won hen. On mo teddini debbo aduna e laakara fof daña ko welma hen. Ko nulaaɗo men haali ko hakkillaji men yo gon hen. Aljanna ɓiɗɗo e koyɗe yumma nani hen. Bandiraɗo debbo so yiɗɓe limte caggal a heedani hen. Yummum sukaɓe so galle weli aɗa waali hen. Debbo ko awdi kala jiɗɗo teddungal hayso ko goto yo dañ hen. Kala caliɗo teddunde debbo ko yeere makko jombani hen. Sabu kala no neɗɗo wayi hoto yejjit e reedu lumbima hen. Mbatten hakkillaji e ɗi kongi so jumre ala hen. Wi to wiya debbo timmani taw wonko oñi hen. Taw jumre waɗi andaka ko waɗi hen. Kala ko felore men mawni yo woɗɗo kaɗɗen hen. Beele timmude ina e men ɗo debbo ala hen. Wonko waɗa e debbo ha heewi e gorko endaka hen. Lebbi jeenayi e reedu haydara a andani hen. Dimpaali e ɗirtali fof e reedu aɗa waala hen. Ɓe mbi ɓiɗɗo ina muusi gorko wonko andani hen. Tawde ngati wori e muusde ko debbo waldata hen. Goram ɓiɗɗo e muusde fittandu ina heddo hen. Debbo e yurminade wonto teddinaka hen. Duuɓi ɗiɗi ngam muynam hay aar endu heɓata hen. Ɓoyli jamma no mbayi welde wonko ɓiɗɗo haɗaka hen. Debbo waala darade ɓiɗɗo e keeci waala hen. Nenoyam ya yaafumi ko mbaɗanɗami ala ko mbawmi yobdama hen. Kala nde pinmi dow naadama mi serani hen. Yogeno yaafu jinnaɓe men beele keƴen hen. Amina amina ya ko baddi ƴettilaɗo waɗi leñol men hen. Bandiraɗo debbo teddungal kala aɗa handi hen. E kuɗol Lamtoro Sall gorko mo Ndulmaji Dembe. E sawtu wollo juɗe Pulaar Fulfulde gorko mo Martaytude Oole. ɗo bawol feccipooɗe feccani aynaɓe. En teddidiri nde limre kala debbo gila e nene Hawwa haɗo aduna o siɓoɗo haɗude kala. Teddungal rewɓe wona ñalawma goto, wona lewru woturu, wona hitande wotere. Kala ñalawma e kala waktu ko debbo teddungal muɗum ene hani somade hen. Wadde yo Allah hokku en hormade rewɓe teddidi ɗumen.